Jam e kisa woni e meɗen, musidɓe tedduɓe. Haray arten e jannde men nden, hello ka binndi Pulaar e ka ɗemngal Pulaar. Eyi, janngirgol binndi Pulaar ɗin, ɗemngal Pulaar ngal. Haray musidɓe tedduɓe, on yii ka senngo mun ñaamo ɗo, alkule ɗen fof miɗo waɗi ɗe ɗon, alkule 28. Ɗen alkule 28, mase ɗen ko jowi, ɗe ko ɗen waɗa boɗeeje ɗen. Alkule 28, ɗee ɗo, ko mase ɗen ni, hino ɗo gonngal, hino gonngal, hino ngala, hino ngala ɗo, hino ngala. Jooni non ɗen ɗon jowi, mi itti ɗe, mi waɗi ɗe ɗo, hino ɗe ɗo, kanji won ɗo go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi. Jooni heddi ƴi'e ɗen 23, ƴi'e ɗen 23 mi waɗi ɗe dow ɗo. Hino ɗo mi waɗiri jowi jowi fii on faamu. Ayi, ɗo ko jowi, ɗo ko jowi, ɗo ko jowi, ɗo ko jowi, woni 23. Jooni woni ƴi'e ɗen 23, hino ɗo mase ɗen jowi, fof mum woni 28. Kono jooni mase ɗen wona feere. Jooni ko honɗum wonɗen e waɗde? Ko eɗen ƴettude mase ɗen, masitira ɗe ƴi'e dow ɗo. Masitira ɗe ƴi'e dow ɗo, fii haa waawen janngude binndi ɗin. Anndi mi wi'i on jooni, siɗa masude o vidéo feƴƴuɗo, ko a ƴettu masal ngal watta yeeso ƴi'al ngal. Ɗum woni yeeso alkulal ngal. On yihino ɗo daa on. On yihino o daa ɗo. On yii ko yeeso mi waɗiri mo. On yii ngal ɗo hilan waɗi ngal verde. Fii haa faamu. Hara sa heɗike tun a faamay. On yii mi ƴetti jooni ngal ɗo, ko ngal mi mastiri alkule ɗen 23 ɗo. On tuma mi watti ñondooje ɗen nayi ley ɗo. Jooni non, janngugol ngol. Ay ko a on masiraa ɗo, hannde kadi ko da, la, ma, ba, sa, pa, ɓa, ra, fa, ɗa, ƴa, wa, na, ka, ya, ja, ca, ha, ɓa, ga, ña, ta, ŋa. O yi ɗee ɗo, ɗe fof majje ɗee ɗo fof e masiri ɗe a on. Hannde kadi ka yiɗaade fof, haray ɗa anndi. Jooni arten noon ka ñondooje ɗen. Ñondooje ɗen, wano mi wirno noon e oya vidéo to, toujours ko ƴi'e ɗen kadi hawtita watta ñondo. Jooni ɗo, hiɗen janngude ɗon kadi ñondooje ɗen. Nda, mba, nja, nga. Ko watta si ɗen ñunco seeɗa, parce que ñondo ko ñuncagol, ko men ñunce. Sa ñuncike, ko ɗon ñondowal ngal yaltata. On anndi wano ɗo jooni, ɗee ɗo hiɗa waawi de. Ndaarorgal, mbaambeewa, njaareendi, ngaari. Ayi, ɗee ɗo kadi ko noon ɗe janngirte. Jooni noon ko honɗum faamoton ɗo? Haray a on masitiraama, ƴi'e ɗen 23 fof ko kañum woni ɗo. Hannde kadi ko on eto janngon wakkiloɗon. Hara on aamaali. Si on aamii, on waawataa. Haray noon, musidɓe tedduɓe, mi yiɗaa jooni vidéoji ɗin juuta haa feƴƴiti. Ko on tigi faamaali yo lanndito ley. Yo on tigi winndu ka commentaire, lanndito. On anndi ɗum kadi nafa en ka vidéoji ɗo. Ɗo kadi, yiɗo waɗana en like, yiɗana en. Ɗum ɗon kadi nafata en ɗo. Eyi, haray hiɗen nafindirde. On anndi no moƴƴa, mi wanno vidéo goo mi inni ɗo, enen wonɓe ka TikTok ɗo ɓen, mo bee wallito heddiiɗo on. On anndi noon ɗum ɗo kañum nafay mawɓe ɓen, nafay fayɓe ɓen, nafay rewɓe ɓen, nafay worɓe, fof nafay nde jannde ɗo. Haray mi acca waɗo kon faamaali o, on lannditoto. Ko min siɗɗo mon on, Kola Pullo Lisbon, Portugal.